yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi haala nattani ha joni alhaali wono jokki ɗum woni alhaali coupe d'Afrique des nations hitande 2025 horejo kaf Patrice Motsepe yalti e deƴƴere muɗum o daranima kaf e biyol makko hay leydi wotiri kaf ɓurnetake e nder dongre Afrique horejo Sénégal Bassirou Diomaye Faye yamiri gouvernement o waɗa peeje jawɗe oɗo alhaali fukkina wulitande mum tontotas hande horejo fedde Sénégal halfinande lato ballon waɗan yewtere yeeso jaydiyankoɓe may gartu e ɗiɗo kabaruji tedduɓe ɗo e Sénégal kadi caggal nde konunkoɓe tato maayi tato woɓɓe keeɓi barmande nde yontere to Nord Sindian diwal Casamance worgo leydi Sénégal hewɓe kolli mette mumen kulhuli kadi no woodi yoga e humpitiɓe o alhaali kolli wonde ɗum no wawi hollude wonde hare nde fuɗɗitima e nder ngal diwal Casamance to Cameroun kam député en e sénateur en suɓike hooreɓe hesɓe talata faltiɗo ngal pellital no yiira no pellital tarik yankowal e pellite koko heɗano ɗum holli o hertorɗo teskade politique kono ɗum hana haɗude tan e ɓeɗo ɗiɗo tedduɓe bisimilla moon on calminamon juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe 19 lewru tata ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom horejo kaf fedde tambinde fof ko koyngel Afrique suuti konngol hanki caggal nde saldu kaf ƴetti pellital ittude desewal kangal e juuɗe Sénégal fawa ɗum e juuɗe Maroc leydi jaɓɓinodi ngo folotiro e nder vidéo mo silmaji jeegom Patrice Motsepe yiɗino laɓɓinde ko yowiti e terɗe goomu ñawogu nde wulitande Maroc o holli wonde hay leydi wotiri jeyadi e fedde kaf ɓurdetake e leydi e nder dongre Afrique